assalamu aleykum bandiraɓe sénégal woɓɓe sénégal e caggal leydi foof adni wadde hannde oɗo vidéo ko haala ko Aliou Ngaydo haali goɗɗo to États-Unis haali hen indama e gueɗe kewɗe goɗɗe kono pour famde bandiraɓe tan surtout jeyaɓe landa APR kaadi foof yo anda konko Aliou Ngaydo e kala goɗɗo bandiraɗo jeyaɗo hen min Amadou Yero Ba wona koɗo e parti APR bisimilla ɗo hewɓe mi wona koɗo e parti APR kin dekkal ngor ha joni ɗo tawi mon premier mandataire 2009 élection locale sa communautaire fewde hannde so kewɗi mbaɗi kanji fof Allah waɗi woni mandataire majji kadi Allah waɗi kanji fof en dañen wune ene ɓe gonduɗen ɓe fof wadde wona hannde tan kadi ummo toon ara waɗi yimɓe haala ko wela non famonde an Aliou Ngaydo min Amadou Yero Ba mi wona neɗɗo obsédé pouvoir sabu mbiɗa wonde Farba Ngom Allah waɗi hande leader département Matam woni koye wadde feere mbaɗi o maire élection garowo waɗen jibsi famumi kadi mo ƴettanmi hen ko wonde jiɗɗa ko rendinde ɓe Farba rendinde ɓe jibsi oui ko ɗum ala mais fam ɗum ɗon andam c'est trop tard eyyi ganda ɗen peeje ndewiɗo deftiɗo ɗiɗo guila ɓooyi hewɓe ndewi hen donc anna o pat ganda min wonde maire e wasde wonde maire fof foti am avant maire mbuɗo ɗo mbiɗo wuuri après maire mi wuurat gurdam goɗo mi wuuri caggal maire ha heewi kadi wona min tan mbiɗa noon ay noon maire Thilogne a wi noon maire Dabia a wi noon maire Bokitia a wi noon maire Nabadji a wi goɗɗum maire Oga a wi goɗɗum maire Guisilone a wi goɗɗum maire Wourossogui ko nandi hen ha heewi min paami fandarama tan ko rendinde yimɓeɓe e Farba mbo sikku na foti jogade golle kewɗe e nder APR ko wona ɗum ɗon sabu an ka chargé de mission à la présidence hono gonta chargé de mission présidence président itta signinema tottuma wiya ya dog e haaji muɗum an doga e ko bonnanta président si ko bonnanta président gonɗa wadde goo rendinde min nde ko bonnanta président holko nafata APR so yimɓe APR naɓe kaɓe ɗiɗi sa naati wonde Farba Amadou Ba ene mbaɗa peeje lomtogal président mais a ƴewtaki jiɗa ko renndo kadi Farba kadi président jiɗa renndo kadi Amadou Ba kadi président ɓe kaltaɓe o ligganta ko président Amadou mo ligganaki président an o an e wondima o ligganaki président ligganta ko koye mon mbatton ko chantage mbatton ko pression ɓe daña ko hunde gande noon so tawi oɗon jogui candidat o haaldata yimɓeɓe so jiɗɗo lomtade président Macky Sall o haaldata yimɓeɓe il faut gandon ɗum kadi gande lawol puyɗol ngol ko ngol lawol bongol kowona ɗum ko min haymi ni ene haymi est ce que anni ko APR najo est ce que APR najo o d'abord oui ɗum ko namdal hono gontira APR najo a jabata ko opposition a jabata ko ƴattoɓe président de la république dugtoɓe président de la république an kala ummiɗaɗo haala kalata ko yimɓe président kalata yimɓe APR naɓe ɓen dugata ɓen ƴeftoɗa ɓen tiwsista ɓen tan neeɓe a jogui kaɓɗa ha heewi yo dande ma nane toon ɗum woni wondude président eyyi cikkata ko mbatta ko ma rokke buzz no hewɓe dañiri ni non a perdat ɗa perdude neɗɗo ñootowo ɓuuri ceekowo e ceerdo o ha kay hande président nimsini ko wonno ma chargé de mission an o nimsi ɗum no feewi boom
sa waɗi hane mission ko jaɗa ko mission ngaji hoore ma walla mission ngaji woɗɓe eyi fof ganda min Amadou Yero Ba mbiyami ni laamu haɗani mi ɗanade maire haɗani mi ɗanade premier lofi woni mandataire ko ministre hoore fonde mi ala hay liste conseil ji haɗani gonmi mandataire mbannidiri élection mbanmi coordonné hamin gagné Allah fonno e wonɗon woni ɗon ɗum ala ko waɗimi ha 2014 donc il faut ganda rendinema yimɓeɓe beele yo kaɓ systéme peccanɓe laamuɗen ɗum marsata eyi gandon ɗum marsata geɗa gongal so tawi ka nulaɗo walla ka duñaɗo walla ka jeenaɗo artata hakkille ma o ƴeewa ko liggoɗa ko ganda yiɓe noon ɓe walla warnoɓe ɓe cuusa darade kaala walla darade mbaɗa eyi so tawi nulɗa koye Farba walla nulɗa koye président Farba kono wawi jabbanade hoore mum aɗa andi ɗum an wondima fof suus jabade mo wawi jabade suus haɓede oɗon gandi ɗum oɗon gandi ɗum no fewi bon ɗum noon kaltamami tan ko andu kam kuuɗa wima kon selli Farba ngare ma gandu won lekki porki yawade jambere ko wona coppanoki ene wilti oɗon gandi wona koye mum oɗon gandi ɗum noon min kala ko neɗɗo haali nder APR ko wiye nder APR ɓuura wawi jabade ɗum heddi kono Farba ko noon ronkan jabade ma o jaabi so Allah jaaɓi wassalam